waktuji sappo e tati joni ɗo e haalirde mon Pinde radio ko ɗin waktuji sappo e tati joni e nder dendagal wertago leydi Sénégal. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe yonti jonde meɗen mawde kabruji e ɗemgal Pulaar. Jam nyalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pinde radio sawtol ngol neɗo foɗo e Dakar Almaris Villa 92 S to karalagal ngal wonen en toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng. Kabruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro e ustare yande dow leydi Sénégal ɗum ko duttogol e joommuɗum Abdoulaziz Mbaye lollirɗo Aziz Manfam mo ganduɗa rutime joomum e dimanche hanki o ɗo e lamborgo ngo Dakar toon to hôpital Fann mo Dakar ɗo caggal ɗo Rafi Dabɓo heftimo kanko ɗon gorkajo noon o wonino président des communicateurs traditionnels mo leydi Sénégal o wonino kadi jaalal manggal ko yuwiti e fina tawa e nder leydi ndi ko noon kadi o wonino mo ganduɗa kañum woni jaggal manggal toon to Tiwawon caggal nde kabaru yani ɓesgoli ɗi hewɓe cuuti konguɗi gam ruttudemo o teddugal ene jeeya hen gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall kañum nene e ɓatake mo waɗi e hello muɗum ɓugi karalle kesi ɗi o rutti e teddugal on ɗon gorkajo ɗo wi gollinoma golle payodin ɗe ganduɗa kay ɗe majjata mayata e kongolam dendagal équipe mo Pindi Média ina nelda duwaw fewde e ɓesgu makko. Kalen ko yuwiti e mayde ngel tigguyel ngel ganduɗa jinalu muɗum debbo hepti ɗum ko ɗon ɗo damal hôpital toon to Diourbel on saaha ngel ɗon cukalel ko ɗon hawri e ladial saaha nde wonno e jibinede ɗum ɗon noon addi haalullaji kewɗi e nder leydi ndi ha tengti e ɓe ganduɗa kañum goni pelle daraniɗe ko yuwiti e hakke aade toon to Diourbel ene wayno losko udditama gam andude holko jeeyi sababu jibinde on ɗon debbajo ɗon e damal hôpital o ko noon kadi e mayde ngel ɗon cukalel cimtol Elhaj Abbas ngel cukalel yi adunuke damal hôpital mbo Diourbel kono leelani ngel hawri e ladial caggal nde jinnaɗo makko debbo Astou Ndiaye heeɓi yamirore e district sanitaire mbo Diourbel yo heptoyi toon to hôpital régional saabu ko sawi ko so yi adunu foti nannede ke couvre-feu ko ɗon o yaɓani hôpital o sage femme keɓɓiɗo mbo wi place ala e maternité o saabu e o saaha ke golle ɓe goni leelani kanko debbajo o yalti damal hôpital ko ɗon o hepti yeeso chauffeur taxi gaddunoɗo mo hay hojom fawtaki e caggal ndo hepti cuklel ngel ruti e joomum koreji makko kanko debbajo e ɓesgu Diourbel naaɓe mbi ko ɗum weltindare mawde wonande hôpital mbaɗi saisir le procureur de la république gonɗo e tribunal de la grande instance mbo Diourbel procureur o yamiri yo commissaire central mbo Diourbel audit losko ko ɓuuri yawde e yaccade teskama directeur général o alano ɗon caggal ndo arti wi ma artu hen ha ɗum ɓuuro la basal ngel cuklel ko welsindari walla ala ko ɗum namdal. Allah jarama Elhaj Abbas golle ma jooɗi peewi keddoɗen ko yuwiti alhaali cellal Rafi biyeteɗo la vallée du Rift nene jokki lawlawde e nder leydi Sénégal so en tumnima e on ɗon communiqué gummiɗo to jagorgal tambingal ko yuwiti e cellal e nder leydi ndi habri wonde ko ene tonni e 245 ene gondi e Rafi o e nder leydi ndi hollitama noon diwanuji 6 e nder leydi ndi Rafi o ine tawe hen kono noon to banggue ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wondunoɓe e Rafi o cafra celli limaɗum men tolnima e 193 hay goto noon hawrani e ladial e ñalawma hanki o limore ɓen rutiɓe e jomumen on ɗon Mboros ene tonni e 21 hollitama noon e ɗin noon diwanuji 6 ɗi ganduɗa kay Rafi o ine tawe ɗum e nder leydi ndi ko diwan mo Saint-Louis ɓuuri hewde fiɗaɓe on ɗon Mboros ko ine tolni e 221 ine gondi on ɗon Rafi to diwan mo Matam yimɓe 10 ene gondi e Rafi o toon to Louga ko yimɓe jeeɗiɗo ɗo e lamorgo ngo Dakar ko neɗɗo goto to Fatick toon ko yimɓe 4 to Kaolack ko neɗɗo goto wondi o ɗon Rafi jagorɗo noon nene hirjina yimɓe ɓeete nde mbattata hakkillaji ko noon kadi nde ɗoftoɗoɗen kuule biyade gam mbawa renade kala ko yewiti e on ɗon Rafi biyeteɗo la vallée du Rift. Vous écoutez Pindi Radio.
kalen eko yuwiti association renaissance patriotique ɓe ganduɗa jubini kolol mumen ɗiɗowol ɗum koko yuwiti e nden ɗon lolde ɗeɓe mbiyata forum national de la jeunesse et du développement durable ɗum noon woodi ko toon to 6 to ete ñande aset nde yimɓe hewɓe noon tawtoronoma ha tengti noon e haralde nde ene woni tan noon heblo waɗama toon ko fewti e sukaɓe ɓe holno ɓe mbaɗata haɓe mbawa dañde golle ko noonne kadi holno ɓe ŋaɗɗitinde ɗum ko yuwiti e gandal mabɓe ha tengti noon e kesam hesa maw ganduɗa kay ne jeeya e ɗeɗo karalle kese en kettote hen biyeteɗo Sall o yewtidi ko e Raky Diallo. hitande 2023 mbaɗino forum o dawal mum gadanal gollo lawol woni kolol ɗimmol ngol ganduɗa waɗi ɗum organisé ko renaissance patriotique renaissance ko fedde nde ganduɗa ko mawde no fewi ne ardi ɗum kolisal fedde nde ganduɗa ine waɗi ma won ujunnaje 3 tergal nden fedde noon hande ko kañum daari e wadde ndeɗo lulde gam wallude yontande nde sukaɓe wallude koye mumen surtout par ce que renaissance ko adi foof tos ɗum o koye sukaɓe jeeya membre uji ɗi ɓuuri hen hewde terɗe ko sukaɓe ɓen kadi daari hande o gam kadi wallude sukaɓe kuulol gadolol ngol en jii ko wonno ha joni ko e formation ngaji e wallude jomumen e CV ji mumen e no mbawir wonande kadi ɓe ganduɗa ko étudiant jangguɓe ha paari ko ɗum kadi hande watta ɗo eto eyyi gam kadi wiyete ko développement durable ɓamtare nde ganduɗa ko duumide ko adi foof ɓamtare nderderire e nder koye mabɓe développement personnel ɓe mbaɗanama ɗo formation ngaji ɗi ganduɗa aɓe mbawa ɓeydade hoolade koye mabɓe aɓe mbawa kadi wawde duysede e nder gurdam mabɓe hande o heblama ma won temedere e capanɗe jeeɗiɗi suka heblama eɓe hen kadi pewnitanama walla kollama holno CV waɗirte e holno mbawata waɗirde e déposé e dossier ji mumen ha mbawa dañde golle en dañino bourse uji étudiant ji ha heewi hande o nana e 3e mumen année ɓen janggat duuɓi tati ɗi ganduɗa ko timmudi taw jooɓani hen mbuɗ ɗum ala e saago renaissance rewindo ɗum taw jiiɗani kadi e sukaɓe lesɓe kit scolaire ɗi ganduɗa ko dokkirteɗi hitande foof hay ngol lawol ma rokkire saabu ma won temedde ɗiɗi pawɗi e fewjama pour rokkirede hikka ngolo lawol rokkinanoma temedde jeegom e fawi guure ɗi ganduɗa ko ma won capantati ɗum ɗon ko renaissance wawa wasde rewidade ɗum te kadi to waɗa ɗo ko heewi ko e dowriji ko yimɓe ɓe ganduɗa ko hatojinde ɗum noon rewidade kam ala e saago waɗat te kadi kala ko ganduɗa ko dañaɗo ina anniya kadi e wondude e partenaire uji meɗen levé de fonds so dañama so tawi dañama koppareje ɓe ganduɗa ko joguiɓe kadi projet ji mumen mbawa kadi duysede mbawa wallede eno mbawir yuɓɓinirde ɗin ɗon projet ji e ɗum ina jeeya ha joni e eɓɓoje e sababuji oɗo fof douane mo leydi Sénégal waɗi golle payodinde ɗum ko caggal nde ɓe pawi jungo ko ina tolni e 115 kilogramme taw ko cocaïne mo ganduɗa kay ina taweteno e nder werla goto mo ganduɗa kay ko natannoɗo e nder leydi ndi on ɗon werla noon ummi ko gotiri e leyɗele ganduɗa kay ko leyɗele kirodirɗe leydi Sénégal ɗum noon waɗi ko toon to douane mo Kalifuru noon ko wuuro tawatengo e nder diwan mo Kolda woni tan noon oɗo saisi important mo ganduɗa kay waɗi toon ari tan ko balɗe caggal kay nde ɓen ɗon douaniɓe bonno ko wayni e dumonaji jawtuɗi ɗi en woni tan noon ɓen douaniɓe wonɓe on toon diwan oɗo saaha joni enen daari lan gam haɓade kala ko yuwiti e nannugol ɗo huuɗo kam e condi ɗaynoki e nder leydi ndi so tawi noon qimama jaaru muɗum so tawi qimama maɗum tolno milliard uji jeenayyi piccal ɗiɗi kopareje meɗen CFA ɓen ɗon ɗiɗo nangaɓe hen ɓe noon wonnoɓe on ɗon werla kamɓe ɗiɗo fof noon koɓe jibinande e caggal leydi hono no wiiri ɓe ganduɗa kañumen woni tottirɓe kabaruɓe kolliti ɗon losko udditama hen gam andude holko jeeyi sababu ndin ɗon condi ɗaynoki ene naata e leydi he e holto ndi fano e nder leydi ndi. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. sen gummima e on ɗon fannu kalen ko yuwiti e fina tawa goomu wiyetengu godal ko goomu daranigu leñol kamɓe noon ɓe juɓɓini ko ɓe gowi wadde e kala hitande soko suɓade goto e keele leñol pular gam fiila ɗum ko wiyete ko lefol ngayi ene wayno noon ñalawma hanki o ko Elhaj Baba Mal suɓa hitande hikka nde ɗum noon waɗi ko ɗo e lamorgo ngo Dakar e alet hanki o ene wayno noon kanko Elhaj Baba
Baba Baydi Mal ko kanko woni jeeyabo pilaɗo ngol ɗon lefol ngayi waɗi noon ko e tawtorede hewɓe ɓe ganduɗa kañumen goni dilloɓe e fina tawa hani e daraniɓe leñol pular ha woɗɓe dilloɓe e fannuji e certuɗi hilifaɓe diine kam e hilifaɓe aada kamen kala tawtornoma ñalande nde cimtori kala hitande no heewini wadde soko suɓade goto e keele leñol pular ngam fiila ɗum lefol ngayi hitande hikande noon ko El Hadj Baba Baydi Mal yonta e wiide gardiɗo godal ñalawma o wonaniɓe weltare saabu ina hawriti e sanga nde El Hadj Baba Baydi Mal mawninta duuɓi muɗum 4 e nanankagal Habsatou Ly hikka Allah waɗi woni El Hadj Baba Mal hawri kadi e duuɓi 4 dande leñol ɗum wonani min weltare no feewi fiilde Baba Mal lefol teddungal hawra kadi e 40 ans dande leñol ɗum kadi ko fartange mawɗo e wiide El Hadj Baba Mal nalankagal leñol pular ɗum hande ene jeeya eko sembinimo e nder windere nde saabu hayɓe gona fulɓe ine titoro El Hadj Baba Baydi Mal nalankagal leñol ngol walli kam ha leƴƴi goɗɗi ɗemde goɗɗe malla nokkuji goɗɗi ne ganduɗa toon wona cosandu fulɓe jeeya ɓen fof mbi hay yomin jiiɗi Baba Mal wadde noon ko yettude Allah ko weeɓano ko nde min puɗɗotonde min cikkanoma min jettoɗoyni ɗum tagui mbimi ɗum ɗo foof wona min wona ni leñol ngol foof ko Allah wadde min e leñol ngol foof yomin dettu min jetta Allah ko Allah waɗi nen oɗo nema eɗen jettiri ɗum Allah no hannirta moni kala nena holla weltare muɗum fewde El Hadj Baba Baydi Mal e wiide o debbajo mo fadani ni ha janiyankoɓe gayni wadde gollal mumen ngam hollirde weltare muɗum fewde e El Hadj Baba Baydi Mal Baba Mal mi weltima hande oɗo jidide min hande fuɗɗima tawede programme ma mbiɗa yitma guila 7 ans hande komi 45 ans e mortoma Seydou Nourou Baba fande garba ley wallahi ko yimɓe hewɓe goni ko tawtorno on ɗon kikide gam ruttude teddungal El Hadj Baba Baydi Mal hohoɓe diine hohoɓe aada ha ɓen waɗoɓe dawrugol monen kala tawtornoma on ɗon ñalawma El Hadj Baba Baydi Mal naati e nden deftere tarih nde godal ko kanko woni jeeyaɓo pilaɗo ngol lefol ngayi caggal Amadou Tidiane Kane ceerno Jalaluddin Ba hamme Amadou Ly kam e ceerno Aliou Ba El Hadj Baba Mal woni on jeeyaɓo pilaɗo ngol lefol ngayi e on ɗon ñalawma ha teddinirno ɗum ko ɓesgu Cheikh Oumar Al Foutiyou Tall ɗum jeeyi sababu kamɓene ɓe gari e keewal ngam ñantude e on ɗon ñalawma omo ganduɗa ko kañum woni Makky Seydou Tall ko kam wonno parrain on ɗon ñalawma ko kanko woni ko kettotoɗen e micro Raky Diallo emin yetta Allah saabu tedde nde godal dañi miijo teddinde El Hadj Baba Mal e miiji kadi ko teddinirde ñalawma o ɓesgu Cheikh Oumar ɗum waɗi noon so tawi tedduɗo ene teddine wiye kadi teddinirte kadi ko ɓesgu Cheikh Oumar ɗum hankadi waɗɗima galle Cheikh Oumar arde saabu Cheikh Oumar e hoore mum kañum inniri hoore makko Foutiyu woni Foutanke kala ko sohlani e kala ko dillani leñol ngol omo dari hen ɗum waɗi noon enen jaaɓiɗen noddago ngu wallude godal teddinɗo mo Allah teddini saabu Baba Mal hande yoni tan enen galle seramɓe ɓe enen almuɓe ɓe enen sandaji ɗi enen moƴƴuɓe ɓe waliyaɓe galle waliyaɓe ɓe ala mo Baba Mal yimani ala ɗo Baba Mal yettinani inde Cheikh Oumar inde Alaji Mamadou Moussa inde ceerno Saydou Nour so tawi maɗa naata e limtude tan mi gasnata kono kamɓe foof hande e inde mabɓe emin mbiya Baba Mal yo Allah yo moƴƴere yo jomiraɗo yoɓmo moƴƴere yo annabijo sallllahu alayhi wa sallam yoɓmo moƴƴere keddoɗen ha joni ko yowiti e fina tawa toon to Kédougou cukko gouverneur région mo Kédougou El Hadj Mouhamadoul Moustapha Gaye ardima toon guddidgol ɗin ñalɗi pine ko yowiti e festival ethnique minoritaire woni ɗen leƴƴi tawateɗi e on toon diwan mo Kédougou ɗum noon ko ngol woni kolol jeeɗoɓiwol ko ɗum mawnine toon to on toon diwan ene wayno noon yimɓe hewɓe e tawtornomo ɗum ha tengti noon e ɓen ɓe ganduɗa kañum ngoni ummiɓe e leyɗele saraji leydi Sénégal kamen garino gam tawtorede ɗin ɗon ñalɗi pine ene wiye festival ethnique minoritaire toon to diwan mo Kédougou en kettoto hen biyeteɗo Jean Pierre Lam Baboun wondude e Isaac Keita kamɓe ɓen ɗiɗo kala ɓe gummi ko toon to leydi Guinée ɓe gari hawrude ɗin ɗon ñalɗi pinal ƴetti haala mabɓe ko musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall ko Conakry mi iwi pour mi tawa on festival ɗo Kédougou alors festival on noon vraiment no woni yarde c'est normal c'est bon min weltike fota min jarni organisateur ɓe ɓen fof
ko min ɓurta nangodirde meɗen andodiri woni pullo woni bedik woni koñagi meɗen andodiri ko ɗon min tawi maɓe ɓen ko ɗo ɓe wuuri ɓe hawti ɓe c'est à dire fof ko ɓe wadɗi ɗon ɗen golle ɓe hawtuno minen mi wawata sendude joni ɓa ko a pullo a tawatake no ma ko mi haala basari e wolof no tawa nder français fof bon mo ɓe ƴetti seeɗa ko ɗum waɗi min serti seeɗa mais sinon fof min famodira ñol Buban ma Benja fof ɗon no heɓɓi Benja no woodi ga no woodi aussi Sénégal Guinée donc différence ala si ɓe ari ɗo ko ka maɓɓe si ɓe yeehi toon kadi ko ka maɓɓe donc komin yiɗi tun wata frontiére ɓurtina on différence wata sendu men wata aussi haɗɗu on tigui o ara hedde ga ma minen mi yaha hen toon ko ɗum mi woni torade laamu ngu o Dondu Jacques Keita mi innete komi leñol Bedik no inne ɗo ka haala amen Bedik donc adik ko ɗum wonmi vraiment min weltanike on pular amen laaba kono meɗen hodditi e fulɓe Sénégal oriental mi sikki o organisation ko toujours ko moƴƴi par ce que hande vous écoutez Pindi Radio kalen ko yewiti e dawrugol lande Sénégal buñu bokk ka ardi Barthélémy Diaz caggal nde ɓe natanno ko yewiti e jeygu carte membre wonande kay kan ɗon landa ina wayno toon to falde nde Podor ha toon to Wuro Njum jaɓɓima ngun goomu taw ko jaaɓe kan ɗon landa ha toon to Podor ngam fuɗɗade activité ji ko yewiti e jeygu carte kan ɗon landa wiyete ka Sénégal biñu bokk e nder commune aji nogas e ɗiɗi tawateɗi e nder falde nde Podor hen commune aji sappo e tati yimɓe mumen dañino tawtorede on ɗon ñalawma en kettoto hen biyeteɗo Nawel Thiam ko tergal e kanɗon lande Sénégal biñu bokko ƴetti haala makko ko musidɗo meɗen Seydou Mamadou Dia. Responsable uji militant ji fotti ɗo e nder département de Podor fottinamen ɗo hande ko wadde lancement des ventes des cartes. Notre futur président Barthélémy Diaz o waɗino lancement des cartes ko ɓooyaji ko il y a quelques mois guila nden noon minen hanki min gummi to Dakar min gari addi amen ko jokkodirde e responsable uji e militant ji département de Podor ɗo henne e Njum fottini men ɗo hande ko yeede carte parti no Sénégal buñu bokk mo gandanɗa hoorema e gardugol Barthélémy Diaz ala ko ummini amen noon sona darde ala ko ummini amen sana yidde hollidde département de Podor ko dartete ko e ko ƴeewete ko foof gueɗel mabɓe nen hen min mbaɗi erago noon kala ɓiɗɗo département de Podor naji gonɗo ɗo en e nder Podor sur les 22 communes amen mbiya moon bisimilla moon e 22 communes ɗi foof kala jiɗɗo naade hen kadi amen mbiya moon bisimilla mum carte ɗe fuɗɗama foof nen ɗo en eko ɓooyata le futur président Barthélémy Diaz mo natɗo en e nder département de Podor donc ko ɗum min mbaɗi hande résumé ɗum addi amen ɗo en ɗum ummini amen to en to Dakar addi amen ɗo pour wadde lancement carte uji waɗama no hannirta ni hande e nder komin ɗeɓɓi e nder komin jogui liste ko amen jogui sappo e tati commune nen ɗo en donc carte uji commune aji won fuɗɗiɓe tottede commune aji keddiɗi représentant ji mabɓe noddi donc ko ɓooyata wone mabɓe ko ɗanniɓe ngala ɗo en nen to Dakar to ko ɓooyata kamɓene mabɓe garat carte uji mabɓe e kala garanɗo carte mum kadi e nder département Podor carte ɗe nen ɗo e juuɗe meɗen min tottiri no hanniri gasi haalaɓe ceerta kabaruji meɗen nder leydi joni paɗen koye kabaruji caggal leydi. Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. Kabaruji men caggal leydi puɗɗortoɗen koton to leydi Mauritanie ton noon duuɓi capanɗe tati e jeegom caggal wargoli ɗen ɗon kitale kantorinde hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e jeenayyi hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi laamu leydi Mauritanie ƴetti pellital ngam ñawdirde ɗin ɗon wargoli e kaalis ɗum noon ina jeeya eɗe dame ɓurɗe musde
e dartol leydi Mauritanie caktugol e yaltinde feccere adine nde fof so qimama ma koppareje ɗe tolno e nogas e jeegom milliard taw ko koppareje uguya ɗum ina hollita tan wonde kay laamu ngu ina andi musiba o kono de nde eɓɓande nguɗo goomu toppitigu ɗum ina waɗi terɗe laamu ngu e waranaɓe ɓe hono Gaynde Ali Mouhtar kono kewal dañaka. Oumar El Hadj Thiam musidɗo men joɗaniɗo en toon to leydi Mauritanie ina artana en heeñ ko ɓuri ko yajje cimtol. ɓernde luural ngal woni koye feere nde laamu ngu ƴetti e wiide humpitoji ɓattiɗi oɗon dossier. Laamu Mauritanie noon ina anniyi ñawdirde wargoji ɗi rokkude ndamurde kalis waranaɓe ɓe tawa kadi fuɗɗoraki ni ñawore walla ñawde wonande wadde ɗeɗon golle. Ngallo pellihal noon rendo jambo rew ngo yiiri ɗum ko miijo bongo e peeje gam tabitinde wasde wadde ñawore nonɗude. Ndi ndamurde ina ñawire wonde coggu deƴƴere woni lawol ngol dowlo o ƴetti gam waylude ko yaawi ngoni hello e wiide mabɓe. Kalis lawƴata ƴiƴam wini ko goto e nder niɓe hakkeji aade fawade e ngal ɗo dokkal. Waranaɓe ɓe peccima oɗo sahani hen banggue goto ina jaadi ni e rokkede kalis wonan ɗumen damurde. To banggue goɗɗo o noon hono Maymoun Alpha Sy ho radio fedde hisniɓe e waranaɓe Mauritanie calima ha yoori kos ngal ɗon dokkal kalis. Ɓe dabbi o sahani nde ñawore nunɗude watte e dow ɓen tumawe ɗin wargoji. Wargoji ɗi ummori koye fekkuru woni crise hakkude rendoji e hakkude dowle Sénégal e dowle Mauritanie haɗum dillinni leydi ndi tawinni koye gardagol Maoui Wuli Sidi Mouhamed Taya mawliɗo oɗo saaha to Qatar. Caɗele ɗe puɗɗori koye jibru keeri hakkude muɗum e leydi Sénégal wayli wonti firinaji hakkude leƴƴi murtanaɓe ɓaleɓe hewɓe mbasi hen pittali mumen. Ina jeeya hen nangugol torla wargoji ɗi ngalaɗo kaadi e riwde yimɓe hewɓe ko ɗum waɗi temedde murtannaɓe gonti moliɓe to leydi Sénégal e leydi Mali. Mande ɓurde mettude e oɗo saaha ni heddi koye wargo ñande nogas e jeetati lewru sappo e goho ɓuru ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi kene tolno e nogas e jeetati soldat ɓalejo jarga mbara to dakurde inal nder leydi Mauritanie. Oumar El Hadji Thiam, Nouakchott, Pindi radio. Leydi Côte d'Ivoire toon noon haɓene jokki ruuma jarribo ko yowiti e sumgoji lefol laamu toon to leydi Côte d'Ivoire woni tan ko balɗe tan heddi e ɗin ɗon sumgoji candidaji ɗi woni e mabɓe kala nana yirlo e nder dendagal wertago leydi ndi gam wawde hebde ɓe ganduɗa kañum woni daaɗe ɓen ɓesguji ko leydi Côte d'Ivoire ɗum koko yowiti e ɗin ɗon sumgoji lefol laamu e oɗo dimanche paaɗo ne woni tan noon mo ganduɗa kam woni candidat landa PDCI kam ene tameteno toon to makkori wondude e toon to ganduɗa kam woni Koumassi hani toon to Abidjan gam wawde yewtidde ɓesgoli ɗi e hebde daade mabɓe kanko noon siftinde ko kanko woni ko kanɗon landa PDCI suuɓi ɗum ko caggal nde cour constitutionnel mo leydi Côte d'Ivoire salani omo ganduɗa kam woni Tidiane Thiam mo ganduɗa kay ko kam wonno principal favori ko yowiti e ɗin ɗon sumgoji siftinde noon omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi jaltuɗo o Alassane Dramane Ouattara nena walla brigue on ɗon 4e muɗum mandat woni tan lawol muɗum nayɓiwol kene jeeye ɗin ɗon sumgoji toon to leydi Côte d'Ivoire. To leydi Cameroun caggal nde sumgoji ɗi mbaɗi ha joni de nana fatta ko yowiti jincude hono ɗin ɗon sumgoji ene woni tan noon omo ganduɗa kañum woni Issa Chiruma oɗo saaha kam ko nena hollita ni wonande kay walla mbiyen nena waɗa ɗum ko wiyete ko pression e ɓe ganduɗa kañumen goni tambiɓe ko yowiti e ɗin ɗon sumgoji ene woni tan noon wiide makko kanko oɗo saaha joni ene wayno ko kanko o fooli e ɗin ɗon sumgoji so tawi kay o tumnima e ɗin ɗon procès verbal ɗi ganduɗa kay ɗi o ɓayyini toon to leydi Cameroun. To Kenya gonnoɗo ete hoorejo jagorɗo mo leydi Kenya Raila Odinga caggal nde ruttino e jomuɗum e nde yontere yewtude kanko noon ina wayno o wirnama e ñalawma hanki o toon to Kenya toon to village makko natal to wuuro makko takko jinnaɗo makko gorko ko yimɓe hewɓe noon goni ko tawtorno hono cuurgol goski hani e wirwirde on ɗon gorkajo mo ganduɗa kay ruttima e jomum e yontere yewtunde taw ene yaranno e duuɓi capanɗe jeetati. Gasi ha laaɓi ceer kabaruji caggal leydi joni paalen koye kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli eɗen puɗɗoro e tournoi
lifowa I17 mo zone A hen wayno Sénégal heeɓi fartange ƴettude ndin ɗon kuperi ɗum ko caggal nde ɓe pooli kippo guindijo mo leydi Mali e on ɗon catégorie loggi ɗiɗi e ndigga e on ɗon final mo ganduɗa kay waɗino ñande aset nde leydi Sénégal dañi fartange ƴettude lawol tataɓiwol hakko yowiti e on ɗon tournoi mo ganduɗa kay kono woni tournoi mo lifowa zone A ɗum ɗon non woni ɓe fartange wawde waɗde qualifié e ko yowiti on ɗon coupe d'Afrique des nations mo ganduɗa kay ene jogori e wadde e hitande e fande nde on mo ganduɗa kam woni e petto kippo guindijo mo leydi Sénégal taw ko gonɗo toon to Italie to Como mo ganduɗa kam woni Assane Diawo caggal nde o gañino gañande junde ma won hande lebbi e jeegom ko o gañi no wayno tan kanko Assane Diawo hanki o arti ɓe ganduɗa kam woni e ban mo ganduɗa kay kam woni e kippo makko mo Como hayso ni woni o heɓani fartange e tawtorede jeeyede e ɓen fettoɓe ganduɗa kay pettino e ngal ɗon pottital kono kam o tawanoma e on ɗon feuille de match mo ganduɗa kay ko yowiti e ngal ɗon pottital bannogal hakkude Como kam e Juventus mo ganduɗa ko Como dañi fartange foldeɓe loggi ɗiɗi e gotel kanko Alassane Diawo e wiide omo ganduɗa kam woni keblo won ɗon kippo mo ganduɗa kam woni CS Fabregas holliti wonande kay oɗo saaha joni haɓene paadi tan kanko on ɗon suka o wawa artude en plein forme o wawa joktade ko yowiti e on ɗon kippo kalen ko yowiti e coupe du monde U20 ene wayno leydi Maroc heeɓi fartange ƴettude on ɗon trophée ɗum ko caggal nde ɓe pooli kippo mo leydi Argentine loggi ɗiɗi e ndigge Maroc kam heeɓi on ɗon fartange ɗum noon ko caggal on ɗon tournoi pawɗinde mo ganduɗa kay ɓen ɗon ɓe ganduɗa kay les Lions de l'Atlas mo leydi Maroc mbaɗi ɗum koko yowiti e on ɗon coupe du monde U20 mo ganduɗa kay waɗino toon to Chili kalen e championnat ji toon to dewlaji Europe toon to Angleterre e ñalawma hanki o waɗino pottite hakkude Liverpool e Manchester United fooli Liverpool loggi ɗiɗi e gotel Everton Aston Villa ko kam yano jillu toon to Tottenham ko Aston Villa fooli ɓe loggi ɗiɗi e gotel toon to Espagne toon kadi ɓe petti e ñalawma hanki o Elche hakkude muɗum Athletic Bilbao ɓe mbaɗi ko ɗekki ndiga e ndiga ɗekki gotel e gotel hakkude Real Sociedad kam e ɓe ganduɗa kañumen goni Celta Vigo Levante kañum koko fiya taw Real Vallecano fooli Levante loggi tati e ndiga mo ganduɗa kañum woni Getafe hakkude muɗum e Real Madrid ko Real Madrid fooliɓe loggol gotol e ndigga bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio gasi ha laaɓi ceerko komin kemno rubinalade kabaruji nder e caggal leydi kam e kabaruji coftal balli en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettodirɗen rédaction mo Pindi radio en jetti dendagal kaalirde ceggodirde men o saaha en jetti Elhadj Abbas Sarr to juɓɓudi kabaruji ko noon kadi jettirɗen Seydina Oumar Boun Khaddab Diop gonɗen toon to karallagal ngal ɗo yeeso haalirde nde wonno ko musidɗo moɗon Djiby Dieng aadi meɗen e kabaruji wonata ko janggo soko gueno haaji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam rewidade programme uji ɗi Pindi radio Allah jarama on jarama.